yiɗo de ko ɓawam mais min komi tawa ko ɗo wonta lawol gotol balɗe balɗe ƴetti tereji ɗiɗi hokki on ɗum dada mi ko mbatten a fittan ɗo ma yeeso mbaɗa beltuɗa haysko seeɗa jalta yaas calmina mawɓe gartaɗe après ko heddi ko en ceerat ɗum aɗa andi ɗum walla alluram nene ma wat fi nene ma ɓe kala noon hunde wotere paal noon ɓeydude ngal muñal ngal nena muñnongal si Allah jaɓi koye teppere muɗum he nde wonde inchallah no mbawra wiide chaque fois ano yiɗiri nene am ni e teddungal ngal gokkuɗamo ngal si Allah jaɓi min kala koye nden teppere nde wonde baba inchallah ko waɗanani kam wona école hay komi yeehi ha mi woppi école am mo sah mettuno kaw ha ala ko mo sonkani mo sonki ha mo moɗi mo looɓi ha mi andi mo looɓani kam mais mo yeehi ha mo waɗi comprendre ko noon tan wonirta bamma wi ko ɗum tan ko wi ko ɗum tan latto kadi a ɓurani kam andude ko kalanmami ko kadi min somi haalnima ko joƴƴinmi ɗo ha hande ko wallahi ɗum heccuma Mayram nene Mayram wawa e hunde par ce que o suusani babno ko baba Mayram o suusani baba Mayram ɗoɗi Mayram okkitira ayi jonno komi falno haalda e baba ɗo yiyeede ko kay tawa e dewgal ngal forcé eyyi par ce que mi nani himɓe ɓe haala ɗum eyyi ɗo e janggo hunde heɓoyde janggo eyyi ta baba e tawa nder kede bamma kanko andani ɗum mi sikkani baba e andi ɗum de eyyi ha o ara mi haalnamo eyi haalduma